caggal fuɗɗorade yinde Allah joom yurmede hubti dinne wonande julɓe e hefereɓe fof ga e aduna e herinde wonande julɓe tan to lakara en juuli e annabijo Allah Muhammad timmode annabaɓe keewal julɓe e mum en juuli e makko kadi keewal tagaɓe ɓe juulani e makko ngolɗo lefol yoga koye deftere ceerno mawɗo gando dowrowo ceebɗo kumpitiɗo kuncanaɗo dewal Allah jettinowal Allah tertotoɗo fera lawol fewde e deɗal on woni ceerno men ceerno Cheikh Nouruddin Sall mo lasɗi dara halayɓe to wuro ko howo waliyu Allah mawɗo kono ceerno Mouhamadou Moussa Ly yo weluya Allah wone makko sikki ala ceerno Mouhamadou Nouruddin Sall ko citoyen du monde ko neɗɗo mo ganduɗa ko nafoore mere gando dowrowo ceerno eltanaɗo tagore deƴinowo pittali jaaduɗo e jamanu mum bawɗo arabere e faray sinkore ɗe ɗemde omo luggiɗini e majje kattude luggiɗinagol kadi omo famminiraɗe leƴƴiɗi arabeɓe tuukoɓe e ɓaleɓe Allah e alliyankagal e nder lawol tijaniya e nder leyɗele kewɗe ceerno Cheikh Nouruddin Sall sari hen lawol tijaniya ɓe goni hen juɗiɓe tigirigui e dewal Allah e yurmede e ballal makko koye nder lappi makko dowluɗi walla lollinde diine e almudagal miijo jolanimo windude nde deftere alɗunde fayudinde fattam lamire andirande e arabere asuluk fi ɗariqati tijaniya walla e faray sinkore le cheminement spirituel dans la tijaniya e pular noon ndi wiyete ko fimde diine e nder lawol tijaniya firi facciri deftere nde e faray sinkore watti ɗum e pular ko musidɗo mon Amadou Tijane Kane to Galoya gandiraɗo Amadou Sidi Bintou Sharif Kane nana toon ɗo sawtowol mum e nder ngol ɗo lefol jogani on kaɓirɗe dowrowe ɗe ñeñƴini ɗum enregistrement e studio jettodiren ko Oumar Doro Kume to Hammadi Hunare mbiɗo yafno on kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe jogorɓe heɗoyade ngol ɗo lefol kala ko jiiɗon e maggol ko weñi ko oñi nde tawno neɗɗo timmani saka gollon mum koɗo Allah ballintoɗen to ar wande e to wattande yo wallu en jarama musidɓe tedduɓe konngol garwaniwol e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo jettoɗe godanimo kanko Allah lamɗo aduna o jeyɗo ñalawma hasbore o yo jaam e kisal gonne e kohowo men Mouhammad timmode annabaɓe ndeɗo deftere ɗo wori e diine yowitinde e lawol tijaniya way kono elal e nder wendu sabu e ngel addi gueɗe kewɗe jowitiɗe e diine e ngel ɗowa almudo o e tinnari duuminde ngam dolaɗe kadi hutorode naftorode e ñiɓal deftere nde e nde adda jaabuwuji toɗɗiɗi namde gadanteje gowɗe namdede e lawol tijaniya gongantagu lawol ngol nafooje keɓotoɗe walla dañotoɗe hen kañum e pandale dowrowe ɗe ngol toɓɓi e dow ko alda e yidde mobde dendagal johli tijaniyankagal deftere nde e nde jogii fayida e wuddidde disnodiral diinewal jowitingal e gandal naftowal e dow lawol ngol kadi ene wallita almuɓe tijaniyankoɓe jogiiɓe pible e maggol jagguɓe wirdu beele ina daña ɗo tuugui ɗo durni hakkillaji mumen nde ardani ittude dukoji sabu nde jaabotako ñiŋoje ala ko haali juwe ɗe tuugaki e gandal juwe picci pacceje bolle puyɗeje ɗe ceerani e weddede ñande kala yalla e lawol ngol e sosɓe ɗum ha e saroɓe ɗum ede felliti wonde duusore ɗoftore almudo o e dow lawol ngol rewingol beele ina wafoya to ɓuuri woɗɗude e alliyankagal mum ɗo ganduɗa juɗogol makko kanko almudo o dewal makko Allah nattat wonde tan kulol makko e jeygol walla jiilaw aljanna kono wonata e ko ɓuuri tengtude
ko yiilade hawrude e Allah mo senade wodani o andude hoore mum tigirgi e andorde Allah e jaati mum tijaniyankagal ko gotol e laabi diiniyankoji gaskitiniɗi e l'islam jeeyngol e laabi ɓurɗi mantinade e yonta men hande sosigol ko ceerno men Cheikh Ahmada Tidjani jeeyaɗo to leydi Algérie e natirde temedande 19 ɓiire caggal nde o ɓocciti e bittende añɓe makko kañum e tubakoɓe o jooɗoyi ko Sare Fas to leydi Maroc ko toon o wuuri haw hooti e joomi ko rawda makko woni ko e leegal biyetengal Madina e nder laawol Tidjaniya ceerno men Cheikh Ahmada Tidjani ina jangina fandare laabtunde fawinde e feere humpito tuugingo e jangde sellunde timmunde nde nulaaɗo men Muhammad mo jame kisal ngoni mum tuma nde feeñanimo ŋaasa ŋaas tawi wona e koydol ngol laawol ko ɗowowol e wasde yiitade hoore mum ha yetto e momtade e Allah deweteɗo o laawol ngol hiilnaaki hollirde kawisaji walla mawnide tagooje ngol ardi tan ko ɗowde tagore fewde e jaati Allah gongantejo o e dow laawol nulaaɗo Allah Muhammad kame sahabaɓe mum hono wondiɓe mum e ngol hebla almudo beele ina ɓorno jikkuji timiɗi nulaaɗo Allah mo jami kisal ngoni mum kañum e yaadiɓe mum ha e ƴettude laawol poccingol portingol ngol annabaɓe gonɗinɓe sahodinɓe e waliyaɓe ndewno ngol ngeriyol ko poccingol ko kangol ñagortoɗen laabi Allah ñande kala e Allah e nder juulɗele men joyi simore go ay jeegom e jeeɗiɗi so eɗen rusito fatiha mo ganduɗa so tawaka juulu jomum sellata laawol Tidjani e ko ɓuri tengtude ekkorde walla dewal Allah nafata ko yettinde e huncanede yeeso Allah gongantewo ngo laawol meɗen ko laawol sunna laawol mawɓe adiɓe ngol juɓɓudi mum tippodiri e deftere Qur'ana e sunna ko laawol gongantewol laawol mantowol gonga gura men e nder maggol woni koye gilli dewal Allah ɗo woji fewde e timmal almudo e nder ngol laawol barkingol ina foti ɓorade e fof worti Allah goto deweteɗo o e nder needi ndi ceerno keptinaɗo rokkata almudo ina foti e kala saha huccinede e gonga ceerno ina foti jangindemo ɗowdemo tawa wona e gueɗe adunayankoje walla ɗe laakara kono tawa omo toppito fandare nde Allah tagirimo nde hollen andude Allah rewde Allah yidde Allah ɗowtade Allah ko ɗum ceerno e diine biyeteɗo Chibli wiyata on mayɗo e yidde o aduna mayri nafigagu kono mayruɗo yidde Allah noon mayri waliyagu laawol Tidjani ko haayodingol ɗowol fewde e fandare rowrowre tuugade e gueɗe maggol tagore lewñintu nder fittandu dolka tuuyoji telɓinoji ɗum kongol boylowol hono laawol ngol fittandu ɓandu lindu fewde e fittandu laamndu fistundu hoytundu ummade e tolno fewde e tolno fittandu teɗantondu fittandu haɓotondu fittandu hiɓindindu fittandu hoolindu ha yetto e fittandu jaɓanandu ngam jaaƴoyo e dosɗe diine kongol moƴƴol hono laawol ngol sabu ngol wornata almudo o dewal Allah deftere Allah teddunde nde kame sunna nulaaɗo mum ngol yamirtu ɗoftogol deftere Allah e sunna annabijo mum no ɓuri tengtirde gila e haala e dental walla ñiiɓal beele minagal ina ñifa e makko kanko almudo o tawa o heddorto tan ko jaati Allah o ko ngol laawol timmal e ngol walla almudo e tippodirde e maslodade e dendagal tagore nde almudo ina foti e kala saha jogade fandare mum e hakkille mum holɗum dewal mum Allah ala ko wonata fandare makko so wona huccinde tindinde ɓernde makko faade Allah ko ɗum waɗi omo foti heɗade e hettade ceerno makko no moƴƴi
o ɗofto mbele mo waaw naftorade gandal mum ha e humpitade walla ha e ɗabbude humpito ngo on jogi tawa ina walla mo lewñinde niɓɓe lukkiɗɗe cuuɗiɗe cuttiɗe e nder makko kanko almudo o ko ummorade e ceerno tugade e needi mum moƴƴiri pattam lamiri ndi jogi almudo satorto gueɗe mum gaayiɗe gaaƴiɗe lomtinira ɗum ko ɓuri labede e jikkuji ɗi roɓidi e ceerno Ghazali ceerno Dowrowo kuncanaɗo ina wiyatno golle dewal Allah nandi e ko labti tan ko e golle demowo sabu demowo lewa howat ngesa mum awa rema reena dulto gurnadi mbele ina bewa hiwa colli gawri ndi mawna gubo no hanirte ni sodi ɓendi basoñe dañe hen gurnadi kewndi barkindi lawol tijaniwol fandare mum ko taftade aade mbele ina wona dewowo Allah gonɗuɗo mbele ina anda Allah Allah tan goto bajjo ko ɗum waɗi ceerno men ko howo men cheikhana cheikh Ahmad Tijani jangini en te serani kadi e ɗum gila e aduna dewe Allah e niɓe mum mbele ñeñal ngurdigu e dental wondude e Allah ina jaalo hono walla ɓorade e kongu ina walla neɗɗo bismade e nder mum jaati Allah sabu Allah mo senade wodani o ina wara neɗɗo e nder jaati mum ngam neɗɗo o wurta e makko kanko Allah mo senade wodani o dosɗe garwanije tijaniya mahi ko e dosɗe gilli e pellital keranigal neɗɗo sabu kala gollal ngal alda e gilli ala nafoore to Allah so tawi en duttima to bindi lasliyankoji ɗo Allah wiyata komi ngalu cuuɗinewongu gonnomi kaajmi yomi ande tagmi tagore peñanmi nde miɗo andirende nde noon en paami no ɓuri weeɓirde ko sabu ngol giɗgol manawol mantinigol woni sababu keɓgol wune kala gollal foti woni ko ngal parlinagal walla ko ngal sunnawal ko wori ɗum ko famde kala gollal ina noddi dosɗe laawol kame kuule poɗɗe ɗoftede tijaniya worani ɗen jopale ko hono noon woniri wonande almudo jiɗɗo nadde e laawol ngol ceerno ina foti yenanede kiɓinogol makko dosɗe l'islam kimmude ɗum woni andude hunde e sariya e sunna ɗoftade sariya ko ɗoftade deftere Allah ko ɗoftade sunna e rewde e tindinoje nulaɗo Allah mo jame kisal ngone mum o yeru oɗo hadis ɗo nulaɗo wiyata mi woppidi won gueɗe ɗiɗi so on mahima e majje on majjata mukko kanje ngoni deftere Allah e sunnam ko Muslim habri hadis o jabbal ko jogade pellital ceetingal timmungal ngal alda e duttal wondude e tintugol te ɗum wawata laatade tan ko e ballal Allah eɗen poti wadde ngol doƴol fewde e Allah mo senade wodani o ngol doƴol wawata laatade tan ko tawa ngol waɗira ko ngam Allah ɗum namdi ko woppude kala ko jagguno ko adi ɗum ko wayno dewal Allah walla jokkorgol laawol gongol ngol wona tijaniwol ko ummade e o saha ceerno jokkorɗo o daranto almudo jiɗɗo nadde e maggol caggal nde o hiɓi ni no hanirte ni baɗɗiɗi e tabitingol dosɗe joyi l'islam kame sunna o tottamo wirdu tijani wondude e ko jangate e wirdu he ko yantude e jamiroje jowitiɗe e ngafdi ɗangal diinewal fawtade hen ceerno o ma janginmo sarɗiji tengtuɗi ɗi o foti wadde ngam nadde e hodde e ñiɓal e laawol ngol ɗum firti ko ɗoftade no hanirta ni sariya kame dosɗe laawol ɗe ganduɗa ko dewe Allah keeriɗe cuɓtade e sunna nulaɗo e ballal cheikh Ahmad Tijani ɗe gueɗe dewruɗe Allah ko lelnanaɗe kuule hono no juulu parlagu jogori kuule mum ni ko hono ni ina heɓa fattange huccodirde e jomum ngasa ngas ko ɗum jencude pellital ngal alda e luural kañum e jokkugol almudo lartugol tugade e dewe Allah walla baɗe jamiraɗe e laawol ngol ko
ko hono noon ñembugol walla ñeemtingol golle ɗe aafi yaadiɓe nulaaɗo ɓen sennoɓe Allah gonɗingol mumen ko an cenni jungo Allah nani e dow juuɗe mabɓe kala pirtuɗo ngol cennugol firti ko hoori mum kala timminɗo aadi mumɗo Allah ɓooyata Allah addana ɗum welwelto ɗum itta koye Simore 49 aya 1. Allah weltima kadi e jaati e julɓe tuma nde ɓe cenni gonɗingol mabɓe e les lekki o andi kanko Allah ko woni e nder ɓerɗe mabɓe o jippini e mabɓe kiɗinogol ɓernde o weltiniriɓe pol goɓadingu ɗone kadi ko Simore 49 aya 16. kuule laawol ngol koɗe tati ƴettugol pellital mantinigal ngal alda e duttal ɗum woni ko alda e woppude laawol ngol Allah wi woto mbayeno on pirtuɗo wuderi mum watti ɗum gaara caggal nde sañi ɗum ha moƴƴi tawa ɗum nandata ko e firtude anniye mum pellital mum Simore 16 aya 90. nulaɗo Allah wi fannu ɓurɗo moƴƴude e dewal Allah ko golle baɗeteɗe e ñiiɓal yumma Aisha habri ɗum ɗiɗi wasde jillodirde laawol ngol e gongol Allah wi min Allah mi waɗani ɓerɗe ɗiɗi e nder becce neɗɗo goto Simore 33 aya 4. Allah tindani en ɗo wi almuudo mo sernaɓe hewɓe e almuudo mo ceerno goto beele ko kamɓe poti jettoɗe godani Allah hewɓe noon ganda Simore 3 aya 29. Sharami wiino on ko ceerno almuudo kuccodirɗo e sernaɓe woɗɓe ɓe gona ceerno mum dañat ɗeɗo caɗele holɗen wi ma woni o bonniti ceerno mo jokkodiri o mawnini ceerno makko ɗo o bonnirte walla o waɗa benji ko kalɗen joni ko ɗum woni o janfo ceerno makko ɗone o bonirte. Tati ma woni fimde makko ina heddiɗo wonno e nder oɗo sifa nafoore alanamo e pottital ngal. Cheikh Diarouk ina wiyatno woto ɗurno ceerno ma hayso tawi a yi goɗɗo ɓurɗo ɗum gandal so wona ɗum mbasa barke mabɓe kamɓe ɗiɗo fof. Tati e sarɗiyeji ɗi wasde juurade ceerno goɗɗo ngam ɓeyditorade e mum tawa o wona tijjaniyanke foti woni ko guurɗo walla ko mayiɗo worti nulaɗo e sahabaɓe mum. Tesko juuragol ɓeyditorogol ko yiiloyade goonga hono haqiqa goɗɗo mo wona tijjaniya kono so tawi ko juurade hakkunde julɗo e julɗo bandum ma walla ko jokere en ɗam ina wona hakkunde almuɓe tijjaniyankoɓe walla ɓe gona baasi fof ala e ɗum. Tesko salade hono hadde juurade juurogol ɓeyditorogol waliyaɓe ɓe gona tijjaniyankoɓe wona famɗindeɓe walla hutadeɓe kono laawol ngol ina joganiɓe horma e teddungal mawgal ko woni tan ngam ñimnude e hisnude ɗowgo laawol ngol e almuɗo o omo foti rentade kala ko ina faljina ɓernde makko e laawol ngol fewde e ceerno makko. O wasa juurade juurogol ɓeyditorogol e sernaɓe walla waliyaɓe woɗɓe o rento ƴettude ko omo ɓeyditoro e dewe Allah ko sahabaɓe nulaɗo Allah mo jame kisal goni mum o tan goni ɓeyditorteɓe. Cheikhna Ahmada Tidjani ceerno men wi nulaɗo Allah mo jame kisal goni mum o wi ɗum so almuɓe ma ndewi e gagneji almuɓam yo juuro ɗumen woɗɓe noon ɓe jamiraka juurade ɗumen kala nde gootal e ɗe kuule fawña almuudo o ɓoorima koma o hesɗitina jokkugol makko e ceerno makko tijjaniyanke ɓoorogol ngol so timmi laabi tati o wawata nattude gongol kono kesɗitingol makko wirdu noon fawaki e ɓoorademo almuudo ina wawi hesɗitinde wirdu kala nde muuyi kuule ɗum ko damal kesal kuule needi laawol ngol koɗe joyi goo ɗoftade ɗoftugol timmugol ceerno mum hono no jangde yamiriri ɗum ni. ɗiɗi ɗoftade jinnaɓe mum. tati so almuudo o ina wirda
jooɗoto huccita kaaba yeruno gonɗo juulde farlinande ni ɓorno comci laaɓɗi waasa haaldude e hay gooto so wona tawa koye ceerno makko nene makko baaba makko walla joom galle makko tawa kadi ko gooto e maɓɓe addi e makko haala nayi wasde ñaamde joyi simme ina haɗa e maggol kattude damal joyabal zikruji laawol ngol laawol tijaniya waɗi ko zikruji tati zikrol hen fof waɗi ko jaafnogol hono ɗimsinogol juulde e nulaaɗo Allah mo jame kisal ngoni e mum wottiɗinde Allah hono wiide la ilaha illallah walla zikruji ɗiɗi gadani ɗi mbaɗete ko ñande kala daawal tataɓal ngal noon ko yontere ha yontere arta walla zikrol garwaniwol ngol koko farla waɗɗina ngol waɗete ko laabi ɗiɗi subakayi kikiɗe ngol wiyete ko lazim ko ngol baɗɗingol ɗimmol ngol ko naafila waɗɗaki kono baɗɗogol mum koko tengtina no feewi sanne haysa fatorama a yoɓat zikrol ngol heewi waɗede ko e dental so dañama wadde ɗum e dental nde ina yiɗa ha ko foti ala zikrol ngol wiyete ko wasifa zikrande tataɓere nde waɗete tan ko aljuma caggal takkusan ina yamirande almuuɗo waɗata ɗum e dental nde yamirore ina tengi sanne kono ɗum haɗata so jomum dañi ngantu waɗa ɗum e teelal zikrande nde wiyete ko asrul jumaa ko ɗe kaɓirɗe goniɗe ceerno rokkata almuudo mum ko ɗe ballitorɗe tugunorɗe e dewe Allah ñimnoje cembinoje e laawol ngol garten e laawol ngol sikki ala faandare laawol ngol mofti ko e nder fayida mum gongantejo woni e ngol jogii doole waawde ittude e nokku nawa joomum e nokku ɓurɗo towde namnitoɗen koye men ɗeɗo namde garoje hol to neɗɗo ummi holto fayi e nder ɗam kuccam namde e jaabawuji eɗen paama eno ɓuri weeɓirde wonde keɓal wune e nder laawol ngol suraki tan e geɗe jangtaɗe dowɗe ɗum nawata en koye golle mahatogol taftagol neɗɗo tawa rewrete koye artirdemo e jaati makko laslijo mo ganduɗa ko kañum woni mande huncanede godal makko faade lasli ɗo mawɗo gollorde o hono ceerno makko waɗat kala ko Allah wawruno ɗum e gandal ngam nehede e janginde almuudo guntuɗo gollorde makko o eltiramo peeje keeriɗe ha e naafilaji walla wirduji ɗi jiida e baɗɗiɗi laawol ngol ngam almuudo o heɓoya gandal cellungal jowitingal e andude hoore mum jowitingal kadi e andude Allah mo senade wodani o cembiniren ka haala oɗo hadis celluɗo ganduɗo hoore mum andat tagɗo ɗum kono ngoɗo ekko fof noon won daawi diiniyankoje ɗe rewata ɗen ko niile lori ƴettude pellital jeeyede e dental jokkade e dental wondude e ɗoftade no ɓuri tengtirde dosɗe laawol ngol farillaji maggol kuule maggol wirduji maggol ha e tarbinogol ono ɗo ngo daawi e tarbinogol so en duttima e firo mum lasliwo ko feere janginirde mawɗo ngam famminde ɗum ngaluji gande peñƴe walla cuuɗiɗe moftiɗe e mum ɗe ganduɗa so rewi e tarbinogol ina yettoyo e martaba keso dowrowo kono e nder tijaniya tarbinade ko feere janginirde mawɗo heerinde waɗore almuudo tarbiniɗo o e laawol gonɗo e hebde gandal ballitowal e rewde e laawol kame ɓornade wutte diine ha anda Allah tarabuya ko ladirgal ngam nadde e hadara nurɗuɗo jalbuɗo ñilkowo ɗo yeeso Allah honna ɗon almuudo e ñiiɓal omo wona e yettade tigirigi tijaniya on tigirigi woni fayida gandal lasliwal omo walla ɓe
kamɓe almuɓe ɓe e ɗanngal maɓɓe ɓe dutto to ɓe gummino gila lasɓi goo hol ko woni tarabuya ko keblugol neɗɗo beele ina arta e gongantagu godal lasɓi ki ganduɗa ko Allah e hoori mum